Merci bon. Jon hommo foti haldu tel min téléphone min sona en mi haaldani haydo an yomi ad jawdam laamdi cer warñendam min gorel nayi mboɗo wawma jibin walla mboɗo wawma tamnu e kaldunumi makko fof o sottina en ha laaɓi cer o yalti en min o naare bellanteje makko ɗum kam firtan mami nodde téléphone attami nokku nangam wallahi mi haalnanom mi tiiɗore kay walla ko min muɗum gis mbimi ala e jomum ko jangguɗo ay ɓe seeɗi rewani ni hay lawol dewetengol ɓe seeɗi woppi lawol mawgol ɗum jaminaji minonaji goni mboɗo laara ɗo ani hande mi yiiri guiɗam mataw noon wonko haalta wonko mi wawa haalde walla boom wonni mata ko wonko mi suusa haalde mbawmi yaadude an jon somi yaadema mbawi wiide iyano oɗo babiraɗo jaaduɗa ɗum fof minne jo ko ɗum gañanmi hen ɗum addani mbimi waddani mi woppotan goppam tan min mi yaha par ce que toon ko sukaɓe tan goni toon mawɓe ngala toon mboɗo wawi woppudemo jaaha kono ko gaƴƴa ko kam hankkadin ko ɗakke ma iwata tawa ɗoɗo babiraɗo ittima guila Sénégal addima ha ɗo sa añi yiidede mo kam ɗiɓade hono ne weñini ala wona weñade annene ha beebi aɗa andi jamanu men hande oɗo saaha min goni ɗo ko gonga aresi kam itti kam gila Sénégal addi kam ɗo kono minnen goni koye haalandem tan ko somi yaadema hande mi wiyete iyan ko bamma jaaduɗa ɗo hen tawino Sénégal ni ala caɗele kono ɗo henne joni aɗa fama tan dal jamanu men hande beele ano yiyano ɗum nde garata nde sa ari ga koye oɗo babiraɗo jaadata wallahi mi yino ɗum kono a fama tan toni ga henne wona gotum